L'amour est un jardin, jardin au soleil. Rosa Panema, mi quindi Rosa Panema. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe asandu e kala konngol ngol ɗo foɗo e jumdande masina toro en calmini funnague e hirnague rewo e worgo en goppani hay goto hilfaɓe diine e hilfaɓe aada doga hoɓɓe riwa ñalloɓe natuma ɗum ga foofe a ɗon koye bani sare mama ndeysaan hande 31 mai 2023 taw ko ɗo e leegal ñanga la 102.4 taw koye gardugol Bocara Babayel Sall ndeysaan e wondude hono directeur de programme Hamidou Mamadou Siboudou andirede Aliou Sy Moussas yaddude hen hono directeur programme ɗemgal am on wiyete Makki Bocara Sall en jejjitta Baydi Sall kanko ne ko ɗo o woni ndeysaan rédacteur men en chef ko Ousmane Gaye gorko mbo Wuduru Lewe Ndiaye non en calmini dennangal hettotoɓe men e ayaw men hono radio Gatamare FM e Gatamare TV fof yeɓoɓe men to Gatamare TV hettotoɓe men e radio onon fof on calminama on juurama eɗen hande en direct ɗo e radio Gatamare TV walla télé Gatamare TV ɗo e YouTube o kala jagguɗo ma yimen toon ma yimen face to face Seydina Mouhamadou Rasoul e ballal Allah e ballal Makki Bocara non en jahata toon to Darel Barka calmin hono ceerno Saydi Idi Baydi Penda Hajarata Samba on woni ceerno lelo yehoyde wona gonga en calmini Dubangue naaɓe Amadou Hammadi Diallo ko toon tawate
ndeysaan buye kaali Diallo to Bokki Ndula. Smile, my love. When you smile in the night, my love, it's like a sunshine Men jaa toon to Bandiagara calminen hono Samba Gese Samba Gaysiri. shining before the sun. Awa ande Bamba Wuro Male a salminama. Love En jejjita Mouhamadou Aliou Diallo toon to Samanaɓe. in peace. Ndeysaan Dieynaba Thiam hunde Gadiji Sawo kamɓe fof koto tumde baaliɓe tawate. En jaata toon to Mboya Jiri calminen hono Mariama Ba. En calmini debbo mo korosma gueɗe on wiyete Fadja wondude Habi Mamadou Kaba. En jejjita Mamadou Sadi Banal Kumba Arɗo Ba ko ɗon tawate. Mariam Saydi Jongo tawate ko ɗon ɗo leraɓe ɗo. En calmini Mouhamadou Aliou Diallo. Mina Diallo to Darou Salam Jeges. Dia Hamadi Penda wondude Tokora Baysalla. En calmini Hawa Malik Si toon to Madina Feresde. Ndeysaan joni joni jaaɗaten koye Sala Falla. Jagge juuɗe mon Sala Falla. Ndeysaan en calmini ɗo yummum tokaram on wiyete joom suudu Samba Diary Siley. Samba Diary Siley bamum tokaram. Ndeysaan Mori Seck salminama ɗo e garage jumo en jejjita Abou Gaya Jibi Baraka ɗo e dibiteri. En jejjita Mama Hawa Siya Camil Assami Sama. Ndeysaan Kebe Dia wondude Dieynaba Dia kamɓe fof ko ɗo e Wulade Beeli ɓe ngoni. Ndeysaan 77 850 70 86. Mariam wiyendo salminama denangal yeɓe ɗon e dow jeere nde. Non kala takkiɗe ɗon e tali o a salminama juurama. Ƴeften goto nane ligne o. Allo oui mbaɗɗa e tampere ko mawɗum o ko Fatimata Haruna Diallo debbo mo Madina Gamaji. Ndeysaan ndeysaan a jarama. Est-ce que jarama a jarama Fatimata Diallo toon to Madina Gamaji e jejjita ɗon Bayal Habi ko ɗon tawate. Allo waaleykum salam mbaɗɗa salmitima
O ko holon? Han? Sey? Mamadou Aïssa Killo toon to hartoy Mamadou Aïssa Cillo to hartoy to haari Sadio. kala saha komi kettoto ɗon komi noddi henke mane kay Est ce que a weltanama min ɓuri weltanadema. mo wiyama ya jokku golle dendagal hartoje na min Est ce que mi weltima. a jarama A jarama Mamadou Aïssa Cillo. Alace sababu alace majinoɓe o esradama. Allo? Oui. subandaw Mbaɗɗa? aɗa selli Aɗa selli? jam Allah ñalle Mawɗum ni. salminama de Mi salmitima. kala mima mussongeraji no yiɗima Ahan. dendagal kadi Mamadou Aliou Ahan. heɓoy aaba Ahan. to ba kala Ahan. ɓe jogima juumu e fof Ahan. a wiyama an e jaam Est ce que jamu ton wima noon yawat ɗon tan oɗo seeɗa quoi eyyi. fof baba mala fof baba mala yo boy Ah bon? wallahi Baba Mal tan boynatma han? hami gato jam Eyyi. Heɗo? ndaw Ah. Allo? Mbaɗɗa? Aɗa selli? mawɗum de Ko mawɗum? o ko sohna Mamadou Sow debbo Sohna ma Mamadou Sow debbo mbo Aaba. a weltanama Ahan. a salminama woni gam Ahan. dennagal amnaɓe kettoma Est ce que aɗa salmini bokki ndulna Mhm. a gamay Ahan. a leeraɓe Ah. ha jum Est ce que merci a a jarama jarama. a weltanama do Merci beaucoup. moƴƴere Allah e ma A jarama. Ɗum noon noddoɓe men ɓe eɗen mbiya tan en mbawata ƴettude téléphone men o. Allo? Waaleykum salam wa rahmatullah. Salima mi juurima. O ko holon? Hein? Amadou Diallo to Dubangue Edi. Ahan. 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 A jarama. Jarama. jobɓe ha jafa A jarama. ko famille bofu gataɗon Ayya woccitima Amadou Hammadou Diallo to Dubangue. Ɗum noon en calmini ɗo hono jatigue ɗanniɓe on wiyete Aliou Camara. Aliou Camara jatigue ɗanniɓe. Allo? allo Oui, Hawa Anna. ça va bien Ça va bien. o ko hajara jiɗɗo debbo mbaw Hajirata Djibi Sow. a weltanama Mhm. dennagal amɗa toon kettoma Mhm. ɗo ha jaggere Mhm. kamɓe fo aɓe kettoma mbiɗa weltinaɓe hen Mhm. merci Merci anneni. Allo? Maimouna Demba Diary. maymi jombo Maimouna Diop. Ka bujiri kedi. telefonam watta o temin waɗat Aɗa wi temedere mbatta ko temedere tan kewɗa wadde. Eyyi. animation waɗi fayi Ahan. Ibrahima Joobe kumbala ɓurde nda kettoma Est ce que eyi jarama mi salminiɓe kamɓe foof. Mami ɗon jorel ndeysan. allo Allo? oui Iba Ndaw Oui. o ko Mayram Diallo debbo mo Aaba Mayram Diallo debbo mbo Aaba. ala mbiya Madame Dia debbo mo Tufnde Baali Eyyi. eyyi sabaru selli Wadde accitami nawtuma Tufnde Baali to Saydou Mamadou Dia en. allo machallah waɗi fayi a wiyama ya jokkugol Merci. machallah dendagal Tufnde Baali naɓe
keduma Ah bon min calmini Dieynaba Thiam. ago hettima Ah bon? abanaɓe mi weltini ɗumen Ok. Saydou Mamadou noon? aw Diallo e Ramata Binta min ɗo kettoma e guri ba Saydou Mamadou Dia noon? A weltinirta ɗum? diwan mon to Ya idoro mo? weltanam men Ok. Nden noon Mariama Diallo uyma ko Madame Dia. Allo? mi joyre tawa joyre Min wima ala gorko mo jum jona gorko mo jum poɗa wiyeede ala ko jumnimi. ali sel Ça va? waɗum ke Ko mawɗum? jam tan Jambol? a weltanama non ha Min ɓuri weltanade ma. machallah animation mo weɗi waɗi fayida wayi kadi no wayanno dendagal wuro malena ay goten gacca Wallahi. yalla ɗum juuri Jaram. noddiyankoɓe gollotoɓe ngata maara eyi gore goppaani Est-ce que Isana jarama jarama wa an toon to wuro Male. En calmini on wiyete ambassadeur Moɗiri Diadia Haw Yilla. Allo aɗa selli mbaɗɗa e tampere wallahi ko mawɗum ko mawɗum aɗa deeƴi mawɗum mbaɗɗon e tampere e mawɗum affaire nde de weeli de o on min mbawi te ƴeewirde gese ɗe kam ɗum rewirde colli eyi min wima eyi mbaɗa collini keewi colle jihe fof nan hay jihe beltima e radio o ko Mamadou Hamme joom baydi ɗiɗo joom ala Mamadou Hamme tan ala joom leeraɓe eyyi d'accord ɗo kay sona weltade min wima est ce que banda o kay ɗo hay jihe ndeccinan ndiyam jarama jotte golle ok merci eyyi jarama allo Ulay Faye asel ɗum poɗɗel no mbaɗɗa mawɗum kay e jaam bolo mbaɗa hannde ka gujjuɗo e dépasse o kay an ɓaytoɗo jogui bo kende gujjuɗa sikkatta min ɗo kettoma onon kumbuli en buuɗiya en min fof min ɗo keɗima ndeysan belti jokku golle aja jongo en kamɓe fof ɓen ɗo est ce que kepo 16 heures yonata ɓe nangga ngata ma e ma ret fata est ce que min beltima jarama calmin kala hettiyanke a jarama Ulay Daouda Faye min beltiniɗo min beltina keɓe Dieynaba en calminori hen yaay men Fatim Houley mbeɗen ɗo woni fof hayso noddata mbeɗen ko hettiyanke ko hettiyanke doole kanko e muddo hadi e muddoyi eyi makko est ce que est ce que inde ma nde yaani no derenama wiɗata wonta bileejo an en battaju jarama merci jarama jarama Ulay Daouda noddiyen ko toon to leeraɗo allo aselli mbaɗɗa e tampere mawɗum ni alhamdulillah machallah mawɗum so abusi labgal Abou Sy Labgar a weltana ɗo noddata ni labgal Labgar e hoore mum Labgar mo gandumi o ko application walla ko wala application radio tan direct est ce que application eyyi weltana jarama allo oui mbaɗɗa aɗa selli mawɗum ɗatan alhamdulillah o ko jam machallah weltanama o ko holon kaɗiɗa an beñuɗo Kalidou an min calmini Beñilol naaɓe aɗa kalima aɗa calmi mbiyeteni songa won go yibba Beñilol en fof calminama kam fof aɓe keɗima
dendagal dinon weltan ma est-ce que a weltana jarama salamu alaikum allo salamu alaikum maaleykum salam no mbaɗɗa no mbaɗɗa e tampere aɗa selli e mawɗum o ko ko Dahiru Ba Tufnde Baali Dahiru Ba eyi Tufnde Baali eyi jom waɗi fayida est-ce que parti omo heeɗe a jarama liɗɗi ɗuɗɗa ɗon so kalajo ala probléme miri en haw jalle ramane no ɓuri bayen mayram jalle en sale est-ce que baɓe jaari ɓukkol ko jalle eyyo jarama yidde sansude ndindaade bele mi waya minne punmi waade pour gueɗɗe fo en calmini denndangal dente ciŋiiɗe men ina jeeɓa men e ayawo habrirde Ngatamare TV mi rewde lawol jomire haa ɗo sur Facebook e WhatsApp fof mi yiɗa bone yo bone ngoko allo salamu aleykum waaleykum salam omo joyre taka joyre min woni biiɗoma salminama juurama mi salmitima yettama ñaganama Allah moƴƴere salmini bandiraɓe yaltuɗon ɓe fof wayno Maymouna Diouf en salmini Abou Thillan toɗo sabbal e wondude Binta Yagga leeraɓe ɗo ndeysan e Amadou Ba e Abou Salou Ndiaye a ñaganama Allah moƴƴere jarama aba hande jew ko hanki wonno hande nan yaɓani yaade jango ndeysan en baydi sale hoore mi wimon weltima ɗo si famu ko wiyede woda allo allo wi mbaɗɗa aɗa selli Abou Salif Ndiaye Abou Salif Ndiaye humboto jel potol Aliou Baydi Aliou no mbiyaɗa mbiɗa Aliou Baydi min mi juurima demba kumbo enen beltono mama kettuma amadan maccialde joni Aliou Baydi toon to Joyi Bortol ambo weltina heen weltine Ibrahima Mody Ba to Dubaï o ko Amadou Hammadi o ko Amadou Hammadi eyyi Aliou Sulla Salif Samba an to Dubaï Mati Kumba gonɗo ɗo e Dubaï est ce que kettuma a jarama jel portel tulol so ndimaɓe kettuma a jarama waɗi kam fof udditorake est ce que mi weltinima jarama jarama ndeysan ɗo noon en jahata toon to Gamaji Sare men tawɗon poète o on wiyete holon Abou Salif Ndiaye toon to Gamaji Sare allo ko Mariam Diallo Mariam Diallo ka ñomiɗo ka gulɗo Diaw komi gulɗo hande très bien weltini kam yantuɗo est ce que ko banon yetta ko heɓe hulde noon d' accord ko mi waɗi Moustapha eyyi masala waɗi fayi a jarama a jarama addu boye jara walla Viviane est ce que a jarama fo ma heeƴen am tokor baysal ɗumni Dahiru Sar machallah weltanama jarama ndeysan en jara toon to Guédé Santhie en calmini Abou Sawa on wiyete mesdal leñol Demba Keita yejjitaka en calmini commissaire Dempulal allo allo mbaɗɗa tampere mawɗum o ko Bilal Sal yo Bilal Sal o de woni probléme ndeysan en calmini brigade Cologne a Bara Cissé allo aɗa selli alhamdulillahi
Mbaɗɗa tampere? Ko mawɗum kay. Oɗon celi kam, oɗon Tinguleji? O ko holon? O ko wiyete Kadiata Abdoulaye Sota Aba. Kadiata Abdoulaye Sota Aba. Abanaɓe gañima? Abanaɓe gañitoɓe tan, abaɓe kañum ko patron eɓe de. Eyyi. Wallahi oɗon celi kam. Ko mawɗum? Min weltinen abanaɓe. Min weltina jaggernaɓe. Aba manga. Oɗo noon mbeɗa ko bayduɗo e radio noon. Homo hen? Bay Moudou Thiam. O ñaamo ñebbi de. Ndeysan. Kanga e Mamoudia. Mi salmini kamɓe fof. Ok. Mbeɗa weltinen dendam kono wiya ha hunu ko noon o ala ñiiɗ. E jarama. Ndeysan ko mbeɗa andi ko kanko wonno noddi en jakketiɗo par ce que émission men hanti ari to fonno arde ɗo ko 30 minutes joguino ɗen ndeysan ɗo noon ko elen dokka ɗo hono Sira Ba la pharmacienne de l'hôpital bo Ndioum. Journaliste ji men ɗi naatiɗi studio o mbeɗa andi ɓe hanti koye ɓe ngar ɓe gaddan men kabaruji daɓɓi e ɗemgal Pular e tubankore fof taw ko Ousmane Gaye jaadaten wondude Ablaye Diop stagiaire men mo ganduɗa ko ne jeeya cuuɗi men waalalde Bagalamba Sara Biram Bagni. Ndeysan noon en calmini dendagal noddunoɓe men Farmata Harouna Diallo toon to Madina Gamajo nodduno en Mamadou Aissa Cillo toon to Haari Sadio so ɓe kaari tan ɓe cajoto haɓe belto on jarama Dia Hammadi Penda sohna Mawndu Sow noddi en koto Aba Amadou Hammadi Diallo noddi en laabi ɗiɗi toon to Dubangue Idi Adjiratu Djibi Sow noddi en koto Aba Maymouna Diop to leeraɓe noddi en wonde Mariam Diallo kankone koto Aba o noddi en Mariam Diallo noddi koto Aba walla Tufde Baali naaɓe o wi men ina ketti men kanko ko Abanaaji mais ko Tufde Baali o woni kanko Mariam Diallo Hawwa Anne koto Wuro Male joom Baydi Sira noddi en ko toon to leeraɓe taw ko nder guese noon o jooɗi ambo yaɓɓo maaro ko ambo ama Ouley Dawouda Faye koto leeraɓe noddi en Abou Sy noddi en koto Labgar Kalidou Anne toon to Beñi Lol Lahirou Ba to Tufde Baali Mouhamadou Aliou Diallo noddi en koto Samanaɓe wondude Bilal Sall to Aba e Kardiata Abdoulaye Sow to Aba kañum wattandi en noddude noon denndangal bandiraɓe nodduno men Allah jarama on jarama ha janggo même heure même fréquence taw ko ɗo e radio Gatamare FM 102.4 woto dirte joni ko kabaruji men e ɗemgal Pular e tubankore taw eɗen jaaday Ousmane Gaye gorko mbo wudduru ɓe jaayi e guisel tamroje ñaaya laggani noon Ousmane assalamu aleykum. Waleykum salam. mi sikku kabaruji e Pular e français fof joni mataw ɗum noon mbeɗa andi ɓooyata tan garen e kabaruji men joni tubankore e français taw ko Ousmane Gaye. Il est 16h dans nos locaux, même heure au Palais de la République, c'est l'heure des brèves. Technique Ibano, présentation Abdoulaye Diop, bienvenue. Dialogue national convié par le président Macky Sall, un moment très attendu par les populations sénégalaises. D'importants points seront sur table de la question du troisième mandat au prolongement de 2 ans. Tout sera après la sortie. Pour rappel, le PDS sera de la partie
ce que nous renseigne CNews. En effet, Maître Abdoulaye Wade